tigi woni riche, haɗa annduno ka honto mi yiɗuma. Signal ka. Voilà, musidɓe wonɓe e ndaarde Jama TV, mi salmini on kadi, mi lantike si ɗon e jam. O yaafoto moƴƴa, parce que naane hari émission men on o fokkiti, mais heɓuɗen coupure courant seeɗa. Ko ɗum waɗi si tarɗen o tardement mo jogiɗen ɗo fof. Toujours noon ɓay hiɗon anndi ko fii mon joƴƴini men ɗo. Ko il faut kadi men yilto e mon, watten émission men on seeɗa, hara gooto seytinaali, taw sikku hakkille amen ɗen alaa e mon. Haray ko DJ Bouba, émission Embami Nisi ɗo e samedi. Haray mi salmini on mo bee ka wontiri toon no mi woɗi noon, hiɗen ɗo e cité Ensemble Wakam. Numéro téléphone on ɗon anndi ko 78 116 82 38 pour faalaaɗo noddude. E 78 116 82 38 pour yo waaw nodde participer. Mo bee wowla ko honɗum woni ka ɓernde mum ko niisi. Par exemple, min la naɓano janngugol, mi jaɓaali janngude, hannde mi jooɗo mi tawa miɗo niisti ɗum. Walla hila naɓano janngol mecce, mi jaɓaali janngol mecce, tawa la niisti ɗum. Woɓɓe sifa noon kadi. En tout cas dal, marɗo sifa koye problème o, haray on tigi no waawi nodde, yewten, debiten e ɗum ɗon pour sukaaɓe wonɓe e ƴawde ɓen, ɓe anndanɗaa hoore ma naɓete sifa ɗin piiji, ɓe annda ɗum wonaa solution. Si mamma ɓe naɓiima golle, ya janngu Qur'aana walla école français walla ya janngu mecce, haray ko nafa ma kan janngo waɗi si ɓe naɓir ma ɗon pour ya heɓu nafa ma kan. On faami ka? Donc ko ɗum waɗirte ɗum ɗon, haray miɗo heɗi on, habbiti on kadi. Min salmina ɗo kadi Korka Diallo depuis Grand Yoff. Toujours ene lam Bouba, miɗo heɗi mago e Mamadou Lamarana depuis Gueule Tapée. Goɗɗo konki, mi namo ɗon. Allo? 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 Ok, oɗo ko paykun ku won ton. Mamadou Lamarana depuis Médina, e Mamadou Lamarana kadi Buy kala ka o wontiri, haray ɗon weltana. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. Allo, wonde musidɗo. Allo? Allo? Allo, oui. Allo, Ousmane. Way, Ousmane. Naka mu? Ok, o yahi taw, mi sikki tun, haray on antay noon émission ji ɗin kadi ko jilluɗi, parce que heure mo mi jooɗo ko goɗɗo duwano waɗde émission, o hewtal taw ko ɗum waɗi si mi continue gayntagol émission an o, mais dans le norme, ko kanko duwano waɗde émission makko on. Haray mi salmini on, gooto kala e innde mum ka wontiri, hiɗon weltana vraiment. Moƴƴa, moƴƴa wona seeɗa e golleeji ɗin fof, parce que ko honɗum waɗi, jama on haray no waɗi soutenir moƴƴa émission DJ Bouba on, ko émission ji ɗiɗi jogiɗen, samedi ko Embami Nisi, le mercredi 21h30 ha 22h ko émission La Guinée ke, enen e DJ Bouba. Donc mi salmina on, mi weltana on kadi. Ka wonti ɗon ton fof, numéro téléphone on ko 78 116 82 38, woni numéro téléphone men on. Donc, DJ, mi sikki tun say woni sonno ton, balance an e moɗon, ɓe annda télévision on o arti kadi, ara e mutanooki, hiɗen ɓaawo maɓɓe. Allo. En njaaraama. Minen, miɗen jooɗii Dakar. Ko Muttaaru. Eyyo. Jaddu. Allo? Allo? Mi sikki tun Muttar kiti tawo, salmini Muttar Dakar, kanko e ɓe wondi ɓen fof. Ɗen lanndo si ɓe jam, awa, may ko 78 116 82 38, pour yen feƴƴu ka émission direct. Haray ɗon salmina, ɗon weltana DJ May Ndaren tawi woni TV. Ko ɗo mi rewata mi hiwro Aliou Bari Ngor, kanko e sonna makko Mariama Diallo. E ɓeynguure mum nden fof, mi sikki tun goɗɗo soni kadi dara sen tomo. Allo? Allo? On jaaraama? On jaaraama. Awa, ko homɓe, ko honto noddoton? Ko onon men noddi. Awa, ko honno innde ɗon? Ko Muttar. Ah, Muttar no e arti kadi. Eyo. Way Muttar ko fala ɗon Hezbo. Hezbo Rap. Eyo. A hokki mo hombo e hombo? Kañum e Halima. A hokki mo hombo e hombo? A? Wimi ko hombo hombo hokkuɗa Hezbo Rap on? Hezbo Rap. A hokki mo hombo e hombo? Ɗuytu télé on. A? A ɗuytay télé ma on taw sa faala en faamondir. Eyi. Allo? Ok, Muttar, sa nodde télé on a puusay takko makko, tawi woɓɓe no ndaarde. Parce que son mo, sa heɗike son télé on, en wata faamondirde ka téléphone. Donc, so tawi woni kadi ko an tun e ndaarde télé on, ɗuyta télé on haa hatta kat, yewten ɗon ka téléphone. Donc kadi noddowo kadi en tori mo yo waɗ ɗum ɗon, parce que haray ko si en faamodiray ko ɗon tun wata wonirde. En salmini kadi Ibou photographe wonɗo Médina e Fatoumata sonna makko. Bassirou Bari Bantingel, en salmini mo kan kadi wonɗo ɗo e Rebeuss. En salmini musidɓe men wonɓe Dakar ɓe fof, na o ma o. Donc, DJ May gayntoɗen clip men on, arten kadi hara goɗɗo noddi. Bé, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, fala numéro no? D'abord, on mi quitte mari. Aleykum. Aleykum salam, on jaaraama. Awa, on jaaraama, tana alaa toon? Alhamdulillahi, ko homɓe, ko honto wonɗo noddude? Ko Mamadou Lamarana Diallo, Nene Bentali. Mamadou Lamarana, Bentali, no wayi ɗon? A yettude Allah tan, onon ɗon, na alaa toon? Yettude Allah, boy, hiɗon e jam, ɓeynguure fof, hoddiiɓe? Ah, min fof minen e jam kay, alhamdulillah. Ok, Mamadou Lamarana, ko honno ɗon mari ko walto en ɗon fii waɗde débat on, ka emba mi niisi, ko marɗon ko niistuɗon walla? Ah, min taw kay non, non. Awa, ok, ko dédicace falan ɗon? Na? Wimi awa ko dédicace falan ɗon? Non, non. Awa, bisimilla, ko honno no faal ɗon, awa? Eyi, je ko henno men faalaɗo honno oɗo jesa, jesa o, jesa taniraɓe. Na? Mi ko jesa taniraɓe. Ah, jesa taniraɓe? Eyi. On hokki mo hombo e hombo? Ah, miɗo hokka mo. Non ɗon ndaarde jama. Way hombo kadi? Ah, ko ɗum ɗon mi hokki quoi. Kama non ɗon jaarde jama tigi no fof, no hokkiri fof. A weltanaama nani Mamadou Lamarana. Ok, jaaraama. Merci beaucoup, Lamarana. Voilà, ko noon tigi woniri musidɓe, ko Mamadou Lamarana jooɗiɗo ɗo e Bennatali. En salmini mo kanko e weldiɓe makko e wondiɓe makko ɓen fof toon e Bennatali. Émission men on ko Emba mi Nisi. Kana hay gooto alaa ɗo ko Nisi. Onon wonɓe e ndaarde ɗo, noddon lan ka 78 116 82 38. Yewten e Niise maɗen, pour woɓɓe goo yo anndu hara si ɓe waɗi sifa ɗum, kamɓe kadi ko ɓe niisoyayɓe, au lieu ɓe ronka waɗde, ɓe waɗa piiji goɗɗi goo ka. Donc haray mayi gayntuɗen clip men on, arten kadi. Allo? Allo, allo? Allo? Allo, on jaaraama? Awa. Awa, inde nden? Dare ɗo ƴettire mo. Allo? Allo? On jaaraama. Awa, nala toon. Ko jam tun, innde nden e ka ɗo ton? Alhamdulillah. Ono inte ɗon? Bob. Bob. Eyi. Bob, honto nda nodduɗo ɗum? Bob HLM Rue 5. Bob HLM Rue 5. Oui, Bob, no woodi ko waɗɗa nistuɗa, ko wonɗa paykun walla hay fuy? Fala e wattu ɗon Barisko. Barisko? Eyi. Ko awa. Miɗo heɗi ma. Awa. Oui. Ok, ko ɗon tigi woni, en salmini Bob, wo ko Barisko woni ko watte, ko feƴƴaali ɗon. En salmini mo kankadi ka won ton, e ko weltama kon fof. Numéro téléphone on ko 78 116 82 et 38. Fii en feƴƴu, waɗen dédicace men ɗin walla wowlen. Ko honɗum waɗɗen, ko waɗɗen paykun tata ka fewndo ni, ka wonɗen janɗuɓe ɗo hiɗen nisti. Ka émission Emba mi nisi, enen e DJ Bouba, télévision Jama TV, ɗo e Cité Ensemble Wakam, DJ Mayin. Ɗon tigi woniri wonɓe ndaarde Jama TV, kono mi haalda ɗon noon, mi yilto e mon kadi, mi salmina on. Salmina ɗo kadi Amadou Yombo, wonno ɗo invité mercredi feƴƴuɗo ɗo, kan kadi oya jeune jo, e musicien jo mo invité ɗen ɗo kadi. En salmini kadi kala wonɗo e ndaarde Jama TV. Mi annda on kadi affaire on wona ko sansata, wona kadi ko tultata. Hiɗen ɗo e samedi ji ɗen fof à partir de 14h30 ha e 15h30. Hannde ko waɗiri ni, ko coupure courant on waɗiri ni. Ha hiɗen ɗo ha e oɗo heure. So tawi woni ko mercredi, hiɗen ɗo e 21h30 ha kañuma e 22h30, émission La Guinée Ke. Enen e DJ Bouba, émission men on noon hannde ko Emba mi nisi. Ko honɗum nisuɗa ka wonɗa ɗon? Sa anti ɗum, nodda lan ka 78 116 82 et 38, yewten fii ko nisuɗa kon. Pour honɗum an ɓaya nisi lanni, ndiyan ɗan si hibbi ɗan nokkotako. Mais ko oya heɗiɗo mo ananda hoore ma, o waɗa sifa ɗum, fii taw waɗo sifa mum kan kadi o nista, waɗi si ɗen waɗa o émission Emba mi nisi. Exemple, woɓɓe no jomba, ɓe jaɓaali jooɗaade ka moodi maɓɓe, yaha noon haa fewndo taa ɓe faalaama moodi. Heɓugol moodi maɓɓe ko problème fewndo ni, tawa ɗum hino nisintini ɓe ko ittunooɓe ka ɓe wonnoo ɗon. Woɓɓe kadi no jombunoo, waɗi sabu haa acciti ɓeyngu mum. Est-ce qu'on faami? Donc, ɓe faala jombude, waawaali marsude, parce que satti, mi sikki tun goɗɗo kadi noddi, waawa mo ƴetde. Allo? Allo? On jaaraama? On jaaraama. Nala toon? Gandu. Awa, ko hombo? Aray, ko menen arti ka ligne kadi. Onon homɓe? Menen Muttar, hay jooni. Way, Modi Muttar. A haray, hesbo on ko Abdul men ngokkani mo. Abdul ne? Eey, kañum e Halima on, ɗum ɗon ko Fanta. Awa. Eey, Sakkindiya. Awa, awa. Aray, ɗo weltana ɗon noon. Onon ɓuri weltaneede. Ha? Muttar, ko honto wonɗa e Dakar? Pompier. Pompier ne? Eyo. Ah, ok, ok, awa, mi salmini. Aray, ɗo weltana ɗon noon. Onon men ɓuri weltaneede, ƴettuɓe mbuuɗi moɗon noddi men. On jaaraama. Merci, on jaaraama, nani? On jaaraama. Ok, moi, ko noon tigi woni, DJ prépare lan ɗon Hesbo Rap, parce que ɗa anndi, fay kun notti ɗo trois fois, fi Hesbo Rap, wona yo manku, na yo saɗu kadi, ko noon tigi, on nodday ka 78 116 82 38 pour en yewtu ka émission Emba mi nisi e technicien on, tawi woni ka régie, morceau ji ɗi ari ɗon, hatta waɗana en ɗon, ɓe heɓa, ɓe kamɓe kadi ɓe welto, ɓe annda hakkille ɓen ɗen hino e maɓɓe. May jije. Yeah. Hesbo trip, my nigga. No serti ego trip, my nigga. Ko ɗum ɓe wi, siɗa faala ɓuttu ɓura boɓi Edoxe. Mike Rebel, AKA Mike Tyson and Bob and Soro. You know I got your back for real, y'all. Deep vibe. Kome pirata hari ɗiɗɗon ɗaani, hatta mi raba haɓe fota on gaani. Gassara mara joni sikkon faami. Mike Rebel e Muslim mo ɓe puttini kawtoyay ka nder labbutaane. Hey, hey. Kome pirata hari ɗiɗɗon ɗaani, hatta mi raba haɓe fota on gaani. Gassara mara joni sikkon faami. Mike Rebel e Muslim mo ɓe puttini kawtoyay ka nder labbutaane. Hey, hey. A hewtoyay ka nder labbutaane. Hey. A hewtoyay ka nder labbutaane. Wona ɗaɓɓitan mi suuɗaaki mo suuwaaki yo anndu mi wowti taƴugol hino feppita piiji wa teela. Hombo jannata pulal a bo'ayɗa sikkude kere ko a Farba Teela. Awa yawtu keerol tawa men kele ma wulla e ñangama di. Ɗo famata ɗum ha paama laaku sa dogi men reɓɓete diwna wa ñande ɓe nangi ma di. Ɗo suusuɗo Hezbo ala ko beppale tun hay ñande maƴi. Ko amma kori bi e penalty kon rappata fi yoɓe ngalɗu. Naafigi deƴƴu men ɗaɓɓa ballo baafal no on TV yoɓe naatu. Feccere miijo sintu buy sintiri wonte jiwɓe hino jiiɓa tamaate. A yiido e karama ko fi yo doole ɗen ɗuyto wona buu. Mettere kala o ka microphone na ko sattino serte puro wona fuu. Si men banni ta lanno ka fella. Tuɗiɗo men anndo sella. Ka nder rap ko men ganndo ɓe yedda. Heɗiɗo wo ɓantoto kella. Hezbo trip. Yeah. No serte ego trip. Hezbo trip. Yeah. No serte ego trip. Yeah. Hezbo trip. Come on. No serte ego trip. Ko ɗum men wi siɗa faala ɓuutu ɓura boɓi oɗo si. Buyno innidi baba, c'est normal ɓiɗɗo sat. Allo. Allo. On jarama. On jarama de, laana ton. Alhamdulillah, ko homɓe, ko honto ɗo noddude? Ko Medina. Awa, inde mon nden? Ko Aissatou. Aissatou Diallo walla Ba, walla Bari, walla Sow? Diallo. Aissatou Diallo, no wayi? Awa, ɗo on andi fi daba on ka? Min andi ko ɗum waɗi so min noddi. Bisimilla, ko honɗum marɗon ko nistuɗon ɗon, ko wanɗon ko marɗon paykun? Joni fi mannike. Na? Min faala o, ko hokku men ɗon ko oya. Hombo? Azaya. Na? Azaya. Albela? Azaya, Azaya. Ah, Azaya, ah, Azaya. Ok, on, Seka. Ok, on, Azaya e Seka. Ok, on hokki mo hombo e hombo? Mi hokki mo Modiya. Modi mo, ko honno ɓe makete? Modi an ko Mamadou ɓe makete. Modi Mouhammad. Ah, e hombo kadi? E kala wonɗo jentade. Ka. Awa, weltanama Aissatou. A heɓay Sall jaɓi nani? Ah, jarama buy. Merci beaucoup Aissatou, wonno Medina, kanko woni ko tori en Azaya, kañum ma e Seka. Joni si Allah jaɓi, en salminiɓe Medina ɓe fo, na o ma o DJ ma en gayntoɗen Hezbo Rap. Ɓantoto kella. Hezbo trip. Yeah. No serte ego trip. Hezbo trip. Yeah. No serte ego trip. Yeah. Hezbo trip. Come on. No serte ego trip. Ko ɗum men wi siɗa faala ɓuutu ɓura boɓi oɗo si. Buyno innidi baba, c'est normal ɓiɗɗo satta zina ɗuuɗi. Hersa ƴaŋi innuɓe ka nder rap, respect arta sina mbuuɗi. Ƴawe pucci men, ƴaway mon ɓe yiya hiɗon puuci ɓay hiɗon fiddi. No men windirta ala nando so mara faamu ɗon haw ko toon pikku. Fatta e karlagol ɗaɓɓu barki a sutti ampagol haɓɓa dalki. Acci tu kangugol na a gorko mi yuppima pantalon tawi no fanɗi. Fene mo ƴawata hari hiɗa ka binde rabu sela soko waga mo jakkudata jimɓe het bo na e boɓi jaga tugata tiinde. Jooɗo ɗa fijira tuuta rapaji ma gimi boobo yo figida puuta. Impose men hoole ma kuuɗe hardcore honno way sabu doole ma ɗuuɗa. Na fiɗa yaade télé a yawta ko min jaatiri yaaɓu feren fala ko tenen aja falima no ŋaaña bone ko mayde ma aɗa sikko a laawo to men laawiɗi men reefi no faali kono men hewti. Hezbo trip, my nigga. Why you wonder? Comme finata hari hiɗɗon ɗaani, hatta mi raba hame futa on gaani. Gassara mara joni sikkon faami, microbelle muslim mo ɓe puttini hewtoyay ka nder labbo taani. Hey, hey. Comme finata hari hiɗɗon ɗaani, hatta mi raba hame futa on gaani. Gassara mara joni sikkon faami, microbelle muslim mo ɓe puttini hewtoyay ka nder labbo taani. Hey, hey. A hewtoyay ka nder labbo taani. Hey. A hewtoyay ka nder labbo taani. Woni Hezbo Rap. On nani ko ɓe woli kon ka son maɓɓe ɗo. En tout cas, fewndo affaire ji ɗi no yarde côté maɓɓe moƴƴa moƴƴa, yo Allah wallu ɓeyda, walla kadi iwtuɓe ɓaawo ɓen kadi kadi feƴƴa. Haray toujours ɗen ka émission, Emba mi nisi ɗo e samedi on enen e DJ Bouba. Donc mi sikki tun DJ tawi woni, Azaya on no woodi kañum ma e Seka. En préparanto Aissatou okken mo kanko e moodi makko. Ƴetten taw téléphone, hara ndaaroni ɗo. Allo? Allo? On jarama? On jarama. Ɓeɗo ko ɓe ngorni ka? Eh? Ko on ɓe ngor? Ko ɓe Labe. Labe ne? Inde mon de? Kajjatu. Kajjatu Labe. On to joɗɗon ɗo? Allo? Na? Ok, mi sikki tun Kadiatou, fewndo heɓi hoɓɓe tawɓe ni on jarama, ɓe nani ɗum ɗo ley. Donc Kadiatou Labe, a salminama ka wonɗa toon, an ɓe wonɗa ɓe fou, e émission on ko pour mon, Emba mi nisi, mono mari ko nisi, mi sikki tun DJ, so tawi woni, Ajaya on woni prêt, o anzanen, pourtant en tardu, o kembe. Voilà, yahen. Acca. Ko ɗon tigi woniri, musidɓe wonɓe darde Jama TV, mi salmini on goto kala inde mum nden e yettore mum nden. Haray mi rewa ɗo kadi mi yaha mi salmina Ibrahima Diallo Tayer wonɗo e Wakam, kanko e weldiɓe makko ɓen fop. Min nanti hewtiɗo e Guinée, si Allah jaɓi min hewti min salmina ɓe. Donc goɗɗo kadi konkindare sen wawa e hendade bon. Allo? Allo, on jaram. On jaram, nala toon? Jam tun, nala toon. E yettude Allah, ko homɓe, ko honto nodda toon? Fof no e jam. Ko ha joni ko Kadiatou Labe. Ah, Kadiatou Labe, ko honto e ga wonɗa, wiɗa? I, ko Labe. No, honto wonɗa ni fewndo? Ko Sénégal. Ok, honto e Sénégal? Sandaga. Sandaga. Oy Kadiatou, ko honɗum fewndi toon, e ɗon e jam? Jam tun ko musique men landi. Musique hombo landi ɗo? Sayfon. Sayfon, a hokki mo hombo e hombo? Hmm? A hokki mo hombo e hombo? Mi hokki mo Jaja e miñan en. Jaja ma e miñan ma honno ɓe wiyete? Hmm? Jaja ma e miñan ma honno wiyete? Oya ko Binta, oya ko Mariama. Mariama e Binta. Kamɓe ɗo, ko hombo woni Jaja ma ɗo? Ora, Binta jo woni Jaja. A wayna Jaja Binta e miñan am Mariama ka? Inni ɗum minana. Eh? Wawli ɗum minana. Jaja e miñan am. Jaja honno? Ayna Jaja kaari. Jaja Binta e miñan am Mariama. Voilà. Ko kamɓe ko ɗa Sayfon ka? E hombo kadi? Ko ɓen ɗon. Tun. Awa, a weltanama nani? Hmm? Wimi mi weltanike ma Kadiatou. Awa, min kadi mi weltanike. Merci beaucoup. Awa, la habbi. Ok, joni si Allah jaɓi. Ko noon tigi woni Kadiatou depuis Dakar, Sandaga, salminama kanko e nena goto e makko ɓen ɗiɗo, Mariama, kañuma e Binta. Jaja makko ko kamɓe ɗo okka Sayfon, mi sikki tun e ndaara e tawi woni, Asaya on gasi, awa kalen Sayfon on, walla sina ɗum, gayntoɗen Asaya on, toujours meɗen habbi on ka 78 116 82 38. Waɗon dédicace ji mon ɗin walla wolen fi débat on, parce que ko ɗiɗi won ɗo, mi andi débat on fewndo. Kaka dédicace ji ɓe ɓuri basade, kono fof mum ɗo, eɗen habbi on ka émission Emba Mi Nisi. Ko ɗum ɗon woni émission men on. Siɗa waɗno hunde ndanɗa hoore ma, vraiment fewndo eɗa jooɗi, chaque fois arta e ma tawa hiɗa nisti ko waɗanɗa nden hunde. Ko nden mi faala ya noddu, explique na lan, waɗen débat fi mayre. Ko honɗum waɗi te naafi an waɗa, wota waɗde, parce que déjà waɗi nde ha feƴƴi, mais ko woɓɓe goo no ton, taw ɓe waɗoy sifa ɗum kan kadi hara ɓe nisoyay. Donc yahen ndaren clip goɗɗo goo kadi arten. En salmini auditeur autrice fof, goɗɗo kadi kadi naati, téléspectateur, mi yejjitino ta ko ɓe woni e wolde. Awa may, allo? Allo? Oui. Allo? Allo, oui. Ok. Jiji en may ka régie o kalan ɗon. Andi mo woti o émission radio. O faljay tun. Allo? Allo? Allo, oui. On jarama? On jarama, nde ko min Aissatou. Awa, Aissatou no wayi? Ala woni wa, ko seka on minuno e Azaya, no wayri wa njuuri on minuno. Kono a yi Azaya ka? Si, kono na o partiɗo. Ko kanko e seka? Si. Ok, joni meɗen darde mo Sall Jabi nani? Ko ɓeydi ɗon no weliri wa njuuri. No weliri wa njuuri? D'accord, ala problème. Awa, on jarama, on jarama. Inchallah, Aissatou. Allo? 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 Allo, oui, ɗuyte télé on seeɗa. Ɗuyte télé on. Ɗuyte télé on. Oui, allo? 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 Ah. Ɗuyte télé on, ɓeynike télé on. Anda so noddi ko on ɗuyte télé on, yewten ka téléphone ha paren yiltoɗon ɗon ka télé mon. Donc, mi sikki tun mo nodde kadi ndaren. Allo? Oui, allo, on jarama. On jarama, nala toon? Enen to nala toon. Ana yejjiti men? Ko homɓe de? Mamadou Lamarana. Mamadou Lamarana, ko hombo de lannoɗa son? Ko Josa Tane amen min ni ko Josa, Josa, ne. Ko on tan, ko ɗum jiwngum ɗon. Non, y a pas de problème. Eɗen ndaarde Josa jooni, nani? Eyi, so Allah jaɓi. Ok. Ko noon tigi woniri Mamadou Lamaran depuis Benna Tali, ko ngam makko hari men yejjiti fii makko jooni, ma en ka régie, DJ ndaara noon en ɗon Josa taaniraaɓe. Voilà, kadi ɗen lannda kadi Azaya, ko kanko e Seka wo ka weliri wa njuuri. Hiɗa weliri wa njuuri. Ok, ndaar ɗon kadi ko hombo wonɗen classe de ɗon. Hara en tardaali fii sa jama on seytin, ko kamɓe wonanɗen ɗo. Ka 78 116 82 38. Émission Emba Minisi, ɗo e Jama TV, Cité Ensemble Wakam. Acca, may. Sonor Sound Nation. Yes, I, my man. Josa taaniraaɓe. Yaani kay, yeah. Debbo ko ma forme. Ey, yo, yo, lele. Awa debbo ko ma forme. Debbo ko ma forme, forme, forme. Ey, forme. Awa, debbo ko ma jipa, jipa, jipa. Ey, jipa. Awa, debbo ko ma forme, forme, forme. Ey, forme. Awa, debbo ko ma jipa, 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 jipa. Ey. Allo? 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 On jaaraama? On jaaraama, ɗon e jam? Alhamdulillah, ko homɓe, ko honto noddoton? No golleeji, ko Amso Dandung, Amso Dollar. Amso Dollar, no wayi, ɗon e jam? Ça va, alhamdulillah, miɗen hiwro on ɗo e Grand Dakar. Vraiment, mi weltike, Amso. Garage Casamance. Haray miɗo hiwro ɗon Maymuna e Fatmata Diarra Diallo. D'accord. Ila ngannda ni ɓe jooɗi ka suudu ɓe ndaara télé mum. Wallahi mi hiwrike ɓe kamɓe kadi nani. Vraiment hiɗo ndaara ɗo ara hiɗo weltana fota ko wonno waɗde kon hino laaɓa. Merci beaucoup. Miɗo yiɗi ɗo musiqueaji Guinée ɗin te télé mon on himo foti ha. Mi yi'e ɗo kala sen mo fuɗɗi ɗon o wanna men albumji ɗin fof. Hiɗo nganndintinde men ɗo piiji buyɗe. Merci beaucoup. Merci, ko ɗum men faala ko. Vraiment merci beaucoup. Haray mi hiwrike ɗon Boubacar Siddi, Gaston, Fatmata Diarra, Aissatou, Maimouna, ɓe fof la nganndini ɓe nokku gootum ɓe ndaara télé on. Merci, mi salmini ɓe min kadi nani. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, ko noon tigi woniri, sa yi men jooɗike ka plateau ɗo ko sabu weltingol on, onon wonɓe jooɗaade ƴetta temps mum, ndaara écran on ɗon sunna courantji mum, en même temps kadi hara nistaali amaali kadi welto haa ƴetta mbuuɗi mum ɗi yaha ka boutique sooda crédit mum kadi, e nodda. Vraiment meɗen weltani on, sago amen ko yo on welto, ko ɗum joƴƴini men ɗo, ko ɗum waɗi sago amen kala ko lanɗon ɗo men etoto men heɓa men okkora on pour yo on welto anndon vraiment ko digi mon joƴƴini men ɗon. D'accord, sen iwi ɗon mayin continue ndaaren sen gaynay ka Josa taaniraaɓe, parce que dédicace ɗi jooni no heewde tun. Acca mayin ka régie. Saka marché mi fotteji wo ko mi ndaari mi tawi debbo pullo no laaɓa. Si mo ɓorni leppi, ma si mo waddi kangi. A ndaara ya haɓata, ɓay leñol ngol ko jaɓata. Seri am min hino laaɓa, ɓay yuri ndin ko da laaɓa. Suti to mi hewtoyay, ay nene an no yangani ɓenga. Iwno nanunde kutindu, min dogata le goɗɗum. Ko yiɗa kon ko nanda kon, ko nata goɗɗum ka ɓernde ma. Ko yiɗa kon ko nanda kon, ko nata goɗɗum ka ɓernde ma. Debbo ko mo formu, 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 ey, formu, ah. Gorko ko mo jipa, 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 ey, jipa, ah. Debbo ko mo formu, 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 ey, formu, ah. Gorko ko mo jipa, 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 ey. Voilà, mi sikki tun goɗɗo noddi kañ kadi inde mo ɗon. Allo? Allo? Allo, oui. A jooni ko Kajjatu Labe kadi. Oui, oui, Kajjatu Labe. Min mi sansay fono wona oɗo ko innata ɗon appétit an on kupi ɗon. Ay, ay, ay. Ah, appétit on kupi ne? Hey. Aha, awa gasi jooni ɗen ndaarde. Awa. Eh, so Allah jaɓi Kajjatu. La ngabbi jooni jooni. Eh, na jooni jooni de, anndi woɓɓe kadi no yeeso ka. Eh, awa ko yo ngitti. Non, inchallah, mais waɗay so Allah jaɓi nani. Awa la ngabbi ɗo. Ala so Allah jaɓi, haɓɓe tun so Allah jaɓi, aray. Awa. Voilà ko noon tigi woni Kajjatu Labe, en artoy kadi so Allah jaɓi, e kanko on ɗon son Josa, ko tigi mon joƴƴini men ɗo, ko mi wolani on ko on sansata, inchallah, sansen, aren kadi ɗo e ndaara sa yiti Azaya on, o wi ɗon, parce que ko honno de no weliri wan juuri, may ka régie, ka. Ok, en artoya e makko, inchallah, mo ɗaɓɓiteede. Voilà, si tawi woni kadi en heɓi, allo? Si goɗɗo ari, en ndaaray, a faami, waɗen ko faalɗon kon, E noddon kadi ka 78 116 82 38, ka émission Emba Mi Niisi, mi sikki tun goɗɗo konki. Allo? Wa, allo? On jaaraama? En jaaraama. Awa, innde nden e ka ɗo to? Oh, Ibrahima Sori, Ibrahima depuis Asalem. Ibrahima depuis Asalem. No wayi Ibrahima? On no wayi? Iɗon e jam? Janto nala toon. Alhamdulillah, iɗon welti? Janto ye, sinaa meɗen welti, mi yiɗa émission mon, sinaa no weli hammaye. Merci beaucoup Ibrahima. Ko honɗum fewndo ɗon ɗon Asalem? Ye, sinaa meɗen faala yo waɗan men ɗo son. Son sinaa meɗen e jam. Alhamdulillahi. Son on mbo faalɗo mi waɗan o? Ɗo meɗen faala yo waɗanay men ɗon Habibu Fatako. Habibu Fatako, on okki mo hombo e hombo? Waɗanay men ɗon ndaara. Ndaara ɗon ɓurɗo welde o tegana men mo 2022 on, harana ko buumi. D'accord, jooni noon ko hombo e hombo okkuɗon mo? Ah? On okki mo hombo e hombo? Ye, ɗo kay min okkiɓe sina e ndaarooɓe honno. Ndaarooɓe ɗo wara miɗen okki mo son on quoi. Ok, ok, awa, on weltanaama nani? Ara onon koɗo weltanaama, on hiwraama. Merci beaucoup, ko noon tigi woniri. En salminii ɓe wonɓe depuis Asalem. Wara, Jije, ma en ka régie, ndaaren kadi ko hombo woni ar ɗon feƴƴen ga. Allo? Allo? On jaaraama? Jaaraama goy. Awa, ko homɓe, ko honto noddoton? Nala toon. Yettude Allah, ko honno wiyeteɗon? Min ko Rabiatu jooɗiiɗo Grand Dakar. Rabiatu Grand Dakar, no wayi? Eey. Rabi? Ah? Wi, miɗo heɗi ma, Rabi. Allo? Ɗuytu télé o, Rabi, sa faala annde ko honno to, a ɗuyta télé ma on. Mi nanaali. No ɗuytu télé ma on. Allo, on jaaraama goy. On jaaraama. Rabiatu jooɗoron e Grand Dakar naati ɗo salmingol o weltoron émission ji mon ɗin. Vraiment, Rabiatu, mi weltanike ma, kadi mi salminii ɓe wonɗaa ɓe fof. Hiɗa e jam? Eyi, miɗo e jam, nala toon. Alhamdulillahi, Rabi. Ko wallahi, émission mon on, min weltoriima moƴƴa moƴƴa. Meɗen mbiyan ɗo ni, miɗo waali ka danki am, miɗo ndaara. Vraiment, mi weltanike mo moƴƴa noon, Rabi. Mi weltike buy, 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 wallahi. Mi weltoriiɗi moƴƴa moƴƴa, wallahi noon. Miɗo hiɗi noon yo waɗanan ɗon Maymuna, mi yari beere kono mi yara beere kono hannde mi suli on. Maymuna ne? Ii. A okki mo hombo e hombo? Mi yara beere kono hannde mi suli giggol ngol feetinay. Ok, jooni a okki mo noon hombo e hombo? Na? A okki mo hombo e hombo, Rabi? Mi okkii mo ɗon Battuli Jekko. Oui. E Mariama Siré. Oui. E Aliou Bari, e Alaji Umar Ba. Ka. Mi okki ɓen, e mi okki ɓen ɗon son on. Merci beaucoup, Battuli. A weltanaama nani? Awa, nani. Ok, ko noon tigi woniri, ko noon kadi yarata. Battuli o salminaama, kanko e ko weltama ko fof ka danki ka wonɗo, himo waali mo ndaarde Jije Buba émission Emba Mi Niisi. Wo ko en okku mo Jije, a nani ka régie. Acca, may, ndaaren goɗɗo kadi son. Ɓay dédicace no juuɗi, mi sikki tun numéro on, ɗon anndi ko mi haalani on kon, on yejjitaali ko 78 116 82 38. Hara on yejjitaali ko ɗon notton lan waawen yewtude. Lan ɗon ko faala ɗon ko mi okkoran, parce que ko ɗum joƴƴini men ɗo télévision Jama TV ko Bajjo e nder Sénégal. Mi waawata wiide on ko Dakar, ko e nder Sénégal, Jama TV ko gooto. Wonɗo ɗo e cité Ensemble Wakam. Ka, may, ƴetten. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama de, nala to? Alhamdulillahi, ko homɓe innde nden? Innde nden ko honno? Ok, ɓe yeyta o Jije, mi sikki tun ko Aissa Kinde yimi on morceau mo wiɗa mi suli, mi suli kono mi yara beere. Ko goonga, ko kanko tigi clip makko on ka hoore puccu. Ko ƴetten kadi goɗɗo ari. Allo? Allo? O noddi ga mo wiɗata nala ton. Ko ƴetta so joni. Ok, may ka clip ji, ko hombo kadi fewndi ɗon Jije, ar may ka. Allo, allo, oui. Allo? Aïe, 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 aïe. Allo? Allo? On jarama koy. Eh, Jije, min yiyali Habibu on de. Habibu ne? Eh, min yiyali. Wallahi Habibu no ka laawol nani? Eh, ono. Hakkunde ngal jooni hen ɗon Habibu, jaɓo mo ka junngo mon ɗon. Ok, Jije, aray ɗon fada. Ok, ko gootum Salla jaɓi. Ɗon anndi menen ko min fansiɓe Habibu quoi. Wallahi. Ok, aray ɗen ɗon ɗo. Inchallah, jooni si Allah jaɓi nani. Ok. Voilà, ko noon tigi woniri, en weltanike wonɓe ndaarde Jama TV, kañum e Jije Boubacar, émission Emba Mi Nisi. Sikki tun goɗɗo kadi konki ka, may ndaaren mo. Allo? Ah, ok, o tikki tun, o yehi taw. Voilà, rewen ɗo salminen Aissatou, kañum e Kajjatou, salminen ɗo kadi wano Batuli, e Mouhamadou Lamarana, salminen ɗo kadi Bop, ɓe fof ɓe salminaama. Kamɓe wawɓe nodduɓe e Muttar, ɓe fof ɓe salminaama. Mi anndini ɓe kadi yo ɓe prépare moƴƴa o émission mo wonɗen e adde, émission La Guinée ke walla Emba Mi Nisi, ɗe mari anniversaire molnaɗo mo wonɗen mo e waɗande. Ɗum ko le 8 octobre, si Allah jaɓi. Lié on so hendike tun, si Allah jaɓi, men yetto on konto on ɗen mo e waɗde. Préparé moƴƴa, mi waɗay on invité on fof yiide nde ñande par goto goto. Ƴetten kadi goɗɗo noddi. Allo? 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 On jarama? Ko Kajjatu Labbe, ha joni mi yiyaali musique on. Ya, ene, na lanno aseya on? O, na min ko Sayfon ɗo on, appétit an on copi on. Appétit on, ah, d'accord, d'accord. Joni farlan Kajjatu, mbeɗa ɗaɓɓude mo nani? Kajjatu Labbe. Ok, ala problème Kajjatu. Joni. Allo? No Kajjatu, o hetto téléphone on, o hetto téléphone on, télévision on. Ah, Kajjatu Labbe. Sa noddi, kala nodɗo, mi torike on, mi jeeji on, ko fii mon joɗɗini mi ɗo. Ɗuyte télé on haa yewten ka téléphone, so en faamondiri, yiltoɗon ka télévision mon. Inchallah, Jije Buuba ko fii mum joɗɗani ɗo. E weltingol on ka émission Emba Mi Nisi. Si Allah jaɓi, e miijo amen kuuɗe Allah, kala ko lanɗo men ɗo, ko weltinta on ɓen nden kon, si Allah jaɓi, men jonnay on. Goɗɗo kadi kon kiindaren ko hombo, Jije. Allo? Allo? Oui. On jarama? Ala toon. Alhamdulillah, ko hombo? Ko émission on men faalno. Oui, ko kanko ni, ko émission on ni. Innde mon nden ko honno? Ko Kajjatu. Kajjatu. Kajjatu, honto wonɗon ni? Na? Ko honto wonɗo men nodde ɗo ɗum? Ko ɗo. Honto? Ñaacokel. Ñaacokel. Awa, Kajjatu, ko clip o mo faalanɗa men, ok? Woli ko ɗum faala. Woli ko faalɗa, kaw. Ko Sayfon Balde. Sayfon Balde, a okki mo hombo yombo? Wa okki mo hombo yombo. Ko hombo yombo okkuɗa? Hombo yombo. Ko Sayfon Balde. Mi anndi ko Sayfon Balde, ko hombo okkuɗa Sayfon Balde? Ko nene, ko baaba, ko kaaw, ko bappa, walla ko hombo? Nene e baaba ñam. Ka, e hombo kadi? Voilà, ko ɗon tigi wondiri, ko nene makko e baay makko okki Sayfo Balde. Inchallah, min arta e makko. E musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, kono mi haarano noon wonɓe nodduɓe ɗo ɓen, fansɓe ɓen fop. Haray ɗo ko en prépare moƴƴa anniversaire La Guinée ke, kañum, Emba Mi Nisi waɗa, inchallah jaɓi, le 8 octobre. Ko lié on woni en wolta taw, parce que ɗen ɗaɓɓude mo, en heɓaali mo taw. Mais non, si Allah jaɓi, date men on ko le 8, si tawi woni en maayaali, enen e Jama TV e émission La Guinée ke, inchallah, nde ñande ko ɗo watten face à face on fop, ndaarndiren, fijiden, jalden, hara na ko wonɗen ndaarndirde ka écran ɗo kon. E Dj, ko honɗum fewndi ɗon e clip ji ɗin, ko lanɗen ko no ɗuuɗi kon, ndaari ko fewndi. Weldiiɓe ma ɓen? E weldiiɓe am ɓen. Hombo e hombo? Marama Dalanda. E hombo kadi? E Ummu. Weldiiɓe moodi ma ɓen non? Weldiiɓe moodi am ɓen? Mi okki Yaya. Yaya. E Umaru. E Umaru. Ok, ko noon tigi woniri, Aïcha, mi weltanike ma depuis Médina, nani? Mais on okkete mo jooni, Madame Ba Kanté, ɓiɗɗo on ka Modi Kanté, no Ɓolum Juuri, ko yiɗaneede ka. Voilà, ko noon tigi woniri, en salmini mo, DJ May, laara kadi clip goɗɗo goo si no woodi. Miɗen habbi on ka 78 116 82 38, enen e DJ Bouba, émission on Emba Mi Niisi ɗo e Jama TV, cité ensemble, neɓata goy, haray ko ɗum wonto ka, ala May, acca. Oui, allô? Allô, allô? Allô? On jaaraama. On jaaraama de, na alaa toon? Ko jam tun, inde nden e kadodo toon? Ko min Jeynabou jooɗiiɗo Grand Dakar. Jeynabou Grand Dakar, no wayi ɗon? Jam tun, alhamdulillah. No marsude seeɗa? Ii, miɗen ndaarude ɗo télé mon on no foti moƴƴa no, machallah. Vraiment, mi weltanike ma Jeynabou, mi weltani kadi ɓe wonɗa ɓen fof. A waawa, mi okkanii ɗo lan faalaa ɗon musique o ɗo, Dura Easy. Ko mi pullo. Ah, Dura Easy, ne, ko mi pullo. Eey, ko mi pullo. A okki mo hombo hombo? Mi okkanii mo ɗon Amzo Dollar. Amzo Dollar. E Maymuna. Maymuna. Farmata Diaray. Fatumata Diaray. Koto an Algasim e koto an Abdul. Algasim ka. Koto an Algasim e koto an Abdul. E koto ma Abdul. Mi okkanii mo ɗon onon kadi. Merci beaucoup. Eey. Awa, ko noon tigi woni jooni aran e makko, ko hono de wiɗa a fuɗɗitii mo? Ko Jeynab. Jeynab. Eey. Clip on de ko honno? Clip on ko honno? Na? Son mo faalɗa on ko hono de wiyetee? Ko Dura Easy, ko mi pullo. Dura Easy, ko mi pullo ka? Eey. Ouais, c'est parti. Jooni wara Salla jaɓi nani? A waawa. A weltanaama, voilà. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, ko noon tigi woni, ko noon yarata kadi ɗo e Jama TV, enen e DJ Bouba, Emba Mi Niisi, gooto niisata ɗo. Mi niisi ko mi noddanno DJ Bouba alaa ɗo. Mi niisi ko honɗum mi wonno ndaarande Jama TV alaa ɗo. Ɗo alaa ɗum, ɗum alaa ka nder studio ɗo. Ndaaren tawi kadi son goɗɗo goo no woodi DJ May kala goɗɗo noddi ka. Allô? Allô? On jaaraama. On jaaraama. Awa, innde nden e ka noddu toon? Min ko Sacré-Cœur. Sacré-Cœur. Innde ma nden? Fatima. Fatima Diallo. Oui. Oui, Fatima. Ko Ceex Dansa mi faala. Ke? Dansa. Ceex Dansa. A okki mo hombo hombo? Mi okki mo Mariama. Fatima. Fatima. Fatima turando an. Fatima turando ma. Zainab. Na? Zainab, Khadija. Zainab, xarit ma. Khadija. E Khadija. E Salma. An ko juuɓe ɓen tun okkuɗa ka, alaa xaritu worɓe hay fuy? Ah, Cheikh Dansa, waɗen gigol seeɗa. Ah, d'accord. Merci, hilan haɓɓima jooni. Inchallah, o ara inchallah jaɓi nani. Inchallah. Voilà, jooɗe ndaron télévision Jama TV, eɗen arde, enen e makko si Allah jaɓi. Ok, may ndaron DJ ara. Allô? Allô, oui. On jaaraama. Jaaraama. Awa, innde nden e ka noddu toon? Ko Jeynabou Diallo. Jeynabou Diallo. Wonɗo honto? Colobane. Colobane, Jeynabou Diallo Colobane. Woy no wayi ɗon? Alaa no. Awa, Jeynabou, ko clip on mbo faalano ɗon? Ko Ousmane. Ousmane? Paykun. Ousmane Paykun. A okki mo hombo e hombo? Kajjatu. Kajjatu Diallo. Kajjatu? Kajjatu Diallo. Kajjatu Diallo. E hombo? E? E Hawa Sira. Hawa Sira. E Dalanda. E Dalanda. Gasi. Gasi. Awa. A jaliide ka. Voilà, ko noon tigi woniri, e ko welay naasi, welay ko welay, inchallah, ɓay ko Allah jogiti. Mayin ka Jama TV, émission Emba Mi Niisi. Ɗo noon goɗɗo notta ɗo, Nisa, ndaaren kadi goɗɗo noddi, mi sikki ƴetten mo. Allô? Allô? Allô, allô? Ay, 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 ay. Allô? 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 Allô, oui. On jarama? On jarama, nala toon? Alhamdulillahi. Ko homɓe e ko honto noddoton? Ko min Kadiatou Diallo Labe. Kadiatou Diallo Labe wonɗo honto? Ñaal Cokkel? Non, non, Medina noni, Medina. Medina ka? Woy Kadiatou? Nala toon fof? Alhamdulillah, hiɗon e jam? Jam tun no golle ɗen no yaade? Wallahi, alhamdulillah, meɗen yetti Allah buy, onon le toon? Mi sala, ko min Kadiatou Labe, ko Medina mi woni, Gueule Tapée. Voilà, mi faami jooni, ɗuytu télé on, parce que ko ɗum haɗi faamondiren, Kadiatou wonɗo Gueule Tapée. Ɗuytu télé ma on. Jam tun nala toon fof? Ay, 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 ay. Kadiatou? Mbiyen noon tampinaali on toon moƴƴa? Ah, ɗan tampinaali men nani. Onon le toon? Ah, menen kadi alhamdulillahi. Gueule Tapée ino wuro ka? Awo. Ok, mi sikki tun, Kadiatou meɗen manki nantondirgol ngol seeɗa. Kadiatou, ko clip on mbo faalanoɗaa? Voilà, mi sikki tun o kiti tawo. En salmini wonɓe ndaarde Jama TV. Enen e DJ Bouba neɓata noon, tammen on koko gasi, parce que ɗon anndi ko waɗi ɗen ɗum ɗo ko fii anndingol ɗon. Toujours meɗen ɗo e fii mon hara gooto kadi seetinaali. An toon noon kadi e mercredi kadi hara on yejjitaali. Alarba arowo ɗo kadi à partir de 21h30 haa e 22h30 enen e DJ Bouba haray ɗen ka nder plaque ɗo kadi. Ka plateau men Jama TV, émission La Guinée ke. Kadi mi anndintina on kadi fii anniversaire men ka émission ɗo, e le 8 octobre kadi hara on yejjitaali on fop mo ɓe ka wontiri, hiɗon waɗa invité, kono en aray e détail mum, inchallah, e nden si feƴƴi ɗo hara salen en heɓi mo, tawi woni en mayaali. Donc, ndaren kadi clip goɗɗo goo, waɗen mo, waɗen feere wayntoɗen ka DJ. Adjo, jarama. On jarama goy. No suuɗe. Alhamdulillah. Innde mon nden e ka noddoton? Votre correspondant. Ah, votre correspondant. Anndi noon Sonatel ɓe wadda lan e ɓe client ɓe an goy. Allô? Allô? Oui. Miɗo jenti ma, miɗo jenti ma. Allô? Allô? Allô, allô? Wa, allô? On jarama? Ha? Wi mi on jarama. Dégg nga? Allo? Allo? On jaaraama. On jaaraama, ko min Kadiatou ariti. Min mi faala yo ngokkan ɗon son Rika o mayin ka hirde nan. Son Rika mayin ka hirde, a hokki mo hombo e hombo? Haray mi hokki mo weldiiɓe am ɓen fow, mi limatana ɗum, mi juumay. Ka. Hii, onon kadi haray mi hokki mo ɗon, hiɗon hiwra, hiɗon weltana. Awa, wiɗa de inde nden ko honno? Kadiatou Diallo. Kadiatou Diallo, wonɗa Medina walla ko honto? Hii, Medina Gueule Tapée ka. Medina Gueule Tapée ka. Mi hokki mo fow, merci Ali hay gooto. Mi hokki mo onon kadi, onon e madame mo. Merci beaucoup. A weltanaama nani Kadiatou. Awa, merci. Aray men teddiniri on kadi fii anniversaire men on, émission on ka. Hii, mi heɗike mo kay. Voilà, aray ko yon prépare le 8 octobre nani. Ok, le 8 octobre, ah. Inchallah. Ok, bonata. Haray okke la non sori kaw, miɗo jenti mo non jooni jooni koy. Inchallah, jooni ko kanko wonta dernier clip, parce que koye waynagol wonɗen émission on o paari. Ok, ok, mi nani awa. Merci beaucoup, Kadiatou. Ok, merci. Voilà, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, mi weltani ko ngol nodduɓe ɗo ɓe fow, wona o ma o. Haray vraiment ko non woniri, yahen ka. Allo? Ok, may ka clip gooto ka, awa yahen aren. Yabano Sinjandi. Beko Chedantan. Shanghai Record. Elelele, yo. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Wata e ɓen nano. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Wata e ɓen nano. Ko arɓe neldi lan nange yalta inge jemma. Ko ɗo miɗon daka ndiyan heɓota ko poma. Gigol no mari doole, singol nangi no yola. Mi iro, mi tallo, mi lando si tawi ko gonga. Maro si tarto, irndo iro si jora. Oɗo o juta, sakko wonana mi liwndu. Oɗo o semba, sakko wonana mi dongal. Oɗo o fanda, sakko wonana mi nayla. Baby, gigol mangol aminay, baby, gigol mangol fijinay, baby, gigol mangol jalinay, baby, gigol mangol bunkinay. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Wata e ɓen nano. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Wata e ɓen nano. Gigol giɗo no yurmi, fijirtake. Min ɗon mi jalata, si tawi ɗa wemi. Gigol no wullini, kono sabu ma min gondi sintali. Gigol no fettini, kono sabu ma min mi wangaki. Dewi, wata lando no welan mi, dewi, wata lando silan yiɗi, dewi, min no wala no lan, dewi, wata wullu mi ari, dewi, wata lando no welan mi, dewi, wata lando silan yiɗi, dewi, min no wala no lan, chéri, wata wullu mi ari. Giɗo wela heɓude, min mi heɓi. Abdou Mali gonko yondo mi Mali. Min ɗo mi haale mi waccay ɗum no belambe. Mahmoud ko goto 6 avenue ko yombe. Way ko kila kila. Shanghai Record. Voilà, ko noon tigi woniri, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi salmini neeniraaɓe men, baabiraaɓe men, jaajiraaɓe men, kotiraaɓe, miñiraaɓe men rewɓe, miñiraaɓe men worɓe. Nawnuɓe ɓen, Allah jeytinan ɓe hoore jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen, Allah yo ɓe yaltu, hara ɓe wattaali ko soki ɓe kon, ɓe alaa ka golle ɓe, yo Allah kor ɓe golle, marɓe golle ɓen, ɓe respecta patron ji ɗin. Mbuɗɗin ɓeyde émission Emba Minisi samedi, hannde ko ɗo ari haaɗi. Mi salmini on, onon nodduɓe ɓen fow, gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Mi salmini ɓe wonɗon ɓen fow. Vraiment, heɓuɓe ko dédicace ko ɓe faala kon, ko non mi farlano. Ɓe heɓaali dédicace ɓen kadi ɓe yaafo, ɓe annda hara na faale yo mi waɗan ɓe. Haray ko mi salaaki, ko non wata wonirde. E dernier dédicace men on ko Rika Mayinka Jande, okken mo Kajjatu Geltappe. Ko kanko woni ko sakkiti nadde ɗo. Haray mi nawno ɗo bye bye, ciao ciao. En e mercredi, inchallah, tawi woni ɗen wuuri selli e goɗɗo goo thème ka nder télévision Jama TV, Cité Ensemble Wakam e DJ Bouba. Merci beaucoup, min na on bye bye, ciao ciao, ha lawol goo. Yeah, Fabe, FG man. Ha, wata mo feyira. FG façon go. Bitch nigga. Mo Allah le jani o jangota ko mo barkinene mum jokki o sonjota ko. Yitenge Allah o huɓɓini ngen. Waɗani nge potoɗa. Sa wi aɗani nge fek nigga boy a sonjoto lettoɗa. Men watta ko foti wuja ko uri feƴama. Hara ɓernde ma hina suma samay flow mole duma. Yeah, mo nigga mole duma. Ha. Mi ƴetti may koɗa waɗa sikki saka. Komi wata kon ala jixi jaxa. Numéro 10 wari kardo kaka. Daro ɓawo ton sakoɗa ɓe wambi saka. Rifji baka comment tu vas? Est-ce que ça va? Motherfucker, sala miña pata. Yeah, my nigga, sala miña pata. Every day, hiɗa wata. Wata fijiran, motherfucker. Fijiran, fijiran, bitch, wata mo fijiran. Riji ko poson ka game ɗo, fake nigga, wata mo fijiran. Fijiran, fijiran, bitch, wata mo fijiran.